O itta e jawdi makko ndin, o jonna goɗɗo. Ɗum wiyetee dokkal. Newnanaaɗo fewjugol fii jawdi mum. No woodi mo newnanaaka fewjugol fii jawdi muɗum. Kaa, paykun kun anndaa e huunde, e feetuɗo, e ɗayɗayo, e mo ñamaale muɗum ɓuri ko mari kon. Si tawii on tigi no newnanaa fewjugol fii jawdi makko ndin, o ittugol e jawdi makko ndin, o jonna goɗɗo, ko ɗum wiyetee hiba. O anndi eɗen jogii sadaqa, eɗen jogii hadiya, eɗen jogii hiba. Sadaqa ko heewi kon minal aala lil adna. Innaama sadaka ko marɗo jonnugol mo mara, miskiino. Si innaama hiba, dokkal, no waawi wonde hara ko fotayɓe, no okkindira. Si innaama hadiya, neldaari, no waawi wonde minal adna ilal aala. No waawi wonɗo ley, no nelda wonɗo dow. Maanaa, yani, ɓuraaɗo no waawi neldude ɓurɗo ɗum. A nelda lanɗo ma, kanko jeyi ma, jeydu ma e ko marɗaa kon fow. A waawi neldude milliardaire jo, tawa an ko marɗaa kon ɗuuɗaa. No waɗirtee ni, neldaari symbolique. Woni goɗɗo iwa Fuuta, waddora kilo 2 foññe e gertoku. O ara na, meɗen neldi on ɗum ɗo. Tawa mo addori, mo yooɓi nawnaare, fanɗi o ko fanɗi ko teren 15 millions nde ñawndirtee. Sifa wano ɗum. Ɗum ɗo ko sharia men on no rerɗini, no noddi wonde yo en neldindir. No ari e hadis, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqbalu alhadiyata wa yuthibu alayha. Nen men Aisha maakiri non. Nelaaɗo jaɓayno neldaari, o yoɓita neldaari ndi, yuthib. Neldaa mo haa gayna, a miɗen ari, miɗen neldi on ɗo tamaro kilooji 2, ɗo tamaro ma sariyar ɗiɗi tamaro. En awa. Wona seeɗa, a men waynike. O ndaara ɗo wano coggu ɗen laawi ɗiɗi, laawi tati. O ina awa hino ɗo, on, ɗo on naɓoray. Ɗum waɗi al ithabatu ala al hadiya. No woodi ɓe inna al hadiya bi niyyati thawabi. Neldugol, kono hara on tigi ko anniyi ko yo yoɓite. No woodi neldaarijo go an tigi hiɗa anndi o nelduɗo ma ɗo naa fii Alla o neldir ma. Ko imma ko ɗaɓɓirgol ma giggol, relation, maa ko fii ya ittan mo annde. No wi'ɗen non jooni, goɗɗo nomaama ɗo premier ministre, ma nomaama ɗo ka hooreejo ka justice. Ƴetta ɗo jooni téléphone Samsung Galaxy. Aba ina miɗo neldi on ɗo téléphone, Monsieur Excellence, c'est le ministre, Monsieur Premier ministre. Kanko tigi mo anndi, nande ma o ronkay ɗum. Mo waawi soode waɗi 10, 20. Mo anndi, hiɗa anndi ko honɗum naɓirɗaa ɗum ɗon ko ɗaɓɓugo relation. Fii yo weldu, fii haaju maa si yanoyi, fii yiidugol e makko, a waawa yiidugol e makko. Si annde yanoyi, tawi ko bee hewte ka makko, d'ailleurs a ndaɗɗiino. A ɗum anne ko na bon, on jaaraama, aduna, kono de, on to hoɗuɗon ko nokku kaari, kono de maaket ɗon ko kaari. Ah, donc, on jonninan contact mon on. Bon, on garde le contact. Ma ara ko patron jo, awa, milliardaire jo, waɗa ɗo jooni haaju, waɗa ɗon enveloppe mum, waɗa ton 100 000 francs. Alhaji Salim Sele ko kaarijo. Ama awa, meɗen neldi on ɗo, ko wallitore ka haaju. 50 000 francs, 100 000 francs. Ɗa anndi an kadi, sonna maaɗa ko sowiiɗo ko lutti no gasa ko lewru tawa e o jibini. A wona ba, "On jaaraama." Jonna ɓe enveloppe pum pum. Ɓeyngu ma jibina, "Assalamu aleykum." Awa, ɓeyngu an jibini ko teddo mon, hara meɗen faala ɗo yon tawtu men ka haaju, hara no teddini men haa. Ɓe addoya ɗon 3 millions, 4 millions, an on ndaara fi dammol kol. Ɗum wiyetee alhadiya bi niyyati sawabi. Awan ko ɓuri moƴƴude kala ko okkata, anniyo ko fii baraaji ka Allah. Ɗum ko heewi ɗum ɗon ko waɗante ko sadaka, ko wiyetee kon sadaka, ko yaa waɗan mo ɓurɗaa. Ko heewi kon sa waɗani ɓurɗo ma, haray ko min ni kon, ko imma ko ɗaɓɓugo relation, ma ɗaɓɓugo yo yoɓitoye. L'islam no dagini ɗum. Alaa baraaji non. Kono si Allah waɗi ɗum non waɗaniima relation, machallah, o jooni haray nde faalɗaa o a hewtay ka on tigi. Si muraadu ma ɓiloyike, ɗa waawi noddude ɗon tun, ɓe ɓiltane muraadu ma. Si musiɗɗo maaɗa haaju mum saggoyi, ɗa waawi noddude ɗon tun, o saggita. Non, faggitagol ɗin relation ji, na problème. Ɗin, ɗi heewa heɓorde ni si wonaa sifa ono koy piihoy. Won ko ngal kala banteyaagal, ko ngal addata ɗi relation ji, ko heewi kon. Ko ɗum woni e yewtude ɗo. Nelaaɗo no maaki e hadis, Imaamu Tabarani no fillimo e woɓɓe goo. Al-Hafiz Ibnu Hajar wi hadis on ino moƴƴi, kanko Imam Nawawi, hassanuhu. Nelaaɗo maaki ɗon, "Tahaadu tahaabu." Neldindire, yiɗindiron. A neldi goɗɗo, kanko kadi wonde o neldiima, giggol wona e hakkunde mon. No ari hadis goɗɗo goo, Imaamu Tirmidhi no filli mo. Hadis on ko woɓɓe no wi ko sahih, woɓɓe ni ko hasan. O wi, "Tahaadu, fa innal hadiyata tudhibu wahra suduri." O wi, "Neldindire, sabu neldaari ittay konnaaguuji ɓerɗe." Goɗɗo hari o yiɗaama, o faalaaka ma fes. A ƴetti goɗɗum piihun, markun importance. A neldi mo, "A, miɗo ari ɗo, miɗo neldi on ɗum ɗo, do haray on." Taw sikku do haray fuy alaa hakkunde men, sina ko yimɓe ɓen tun faalaa bonnude hakkunde men. Kono min, ko mi anniyani on ko ko moƴƴi. Loota e ɓernde nde, laɓɓina pos. O jotomi to, ha, ndi kaare ɓe faala bonnude hakkunde an e o. No Pullo Fuuta wiiri noon, ka goro hum ma yahi wo, ko heewi kon gere hum iwrantaama ɗon. Ko noon Allah waɗiri, ɓe wi, "Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha." Wonkiiji ɗin no tagiraa non, ɗi yiɗay kala moƴƴiiɗo e majji, kala moƴƴiiɗo e maa. E noone wo no moƴƴori e maa, a yiɗay mo. Donc ɗum ɗo waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no ari hadis goɗɗo goo, "Kana yuhdi wa yuhda ilayhi." Nelaaɗo neldayno woɓɓe, woɓɓe kadi neldayno mo o jaɓa. O jeyaa e ko saccindirta hakkunde yimɓe ɓen kon, haa giggol, e yurmeende, e naɓidal, e nafoore wona hakkunde yimɓe ɓen. Jooni non mo yewti ɗo fii jooni okkugol goɗɗo haa gayna jaɓita. O yewti ɗum, okkugol goɗɗo jaɓita, tabon sa okki goɗɗo, ko honde dokkal ngal wonata ngal tabiti, ngal selli, ngal fiɓike, ko si okkaaɗo on jaɓi ko okkuɗaa mo ko. Ino mi okki on nde deftere ɗo, on tigi fanki bude, woni ɗo haa neeɓi, ayni awa gasi jooni mi jaɓiti, na problème. Que hari o jaɓaali. Kono mi hokkima nde deftere ɗo, awa, on jaaraama, albarka moɗon. Yano ko en, tigi on haray, on yaafoto lan jooni nde deftere ɗo. Jonnite lan nde mi hokkay nde kaari jooni haray, en ndaaray no gerde. Yarde ɗum no dagi ka dagaaki. Jumhur en no wi ɗum dagaaki wonɗo wo wonɗo. Ɓay nda sallallahu alaihi wasallam maaki, "Allazi yarji'u ila sadaqatihi kal kalbi yaqi'u summa ya'udu ila gay'ihi." Okkowo haa gayna yiltito, jattita ko okki kon. Ɓaawo okkaaɗo on jaɓi, no wawi wa bareeru tuutaydu haa gayna ara kadi ñaamita tuure mum nden. Maalikankoɓe ɓen yi'i wonde ɗum ɗon naa ko harmi, sinaa ɓe ɓe o lintoyta ɗo. Ko janano ɓen kamɓe naa problème, o waɗi ko aña, kono non naa ko harmi. Luttuɓe wi o waɗi ko harmi, o jogi bakkaatu. Ko ngal dambugal onon yewtude ɗo. O wi, jazat, dagike, hibatu, dokke, ma yuba'u, kala kono yeeye. Ko dagi yeeyugol, dagi okkitirgol. Ko non dagaki yeeyugol. Koko harmi. Beere dagaki yeeyugol. Idan dagaki okkugol. Cigarette. Cigarette dagaki yeeyugol. Idan dagaki okkitirgol. Dorog dagaki yeeyugol. Idan dagaki okkitirgol. Kosewi dagaki yeeyugol. Idan dagaki okkitirgol. Kala ko naftorte, hay sina ko ñaamete, ko naftorte, si tawi no naftorgol ngol no dagi, no sella ka okkitira, wano mbabba. Mbabba hirsitaake ñaame, kono no naftore, no waɗɗe, awa, no yeeye, no rondine, no dagi ka okkitira mbabba ma. Kala pihun duncitortekun, tawde ɗum no dagi ka yeeyakun, no dagi kadi ka okkitirakun. Ɗum ɗo woni okkitirte kon. Donc, okkitirte kon koko dagi naftorede, ko dagi yeeyitede. Hombo woni okkowo on? O wi man. Min ko min, ɓe windiga ko min, kono na min. Ko man on mo tawata bila hajirin ko alda e heedede, ko on non okkata. Ko mo lombaka hakkunde mum e jawdi mum, mo jungo waɗaka e jawdi mum, inna an a fewjata fi jawdi ma ndi. En yewti ɗum, wiɗen ko paykun, tosokun, kun ɗon no heeda e jawdi mum, kun ɗon gassa okkitirde. Feetuɗo, ɗayɗa yo njofojo, mo ñamaale mum ɓuri ɗum. Ɓee ɗo no waɗa hajru. Ɓee ɗo okkitirta. Ko mo tawata ɗum ɗon alaa e mum, ko on ɗon okkata. Ɗo woni okkowo on. Ko honno andirten oɗo okki oɗo ɗum ɗo? Bi sigatin, ko konngol. Ihim mi okkima. Ihim mi neldima. Ihim mi waɗanima ɗum ɗo sadaka. Ihin ɗum ɗo haray mi watti e sookeje ma. Hino ɗum ɗo on sooday goro. Hino ɗum ɗo on waɗay crédit. Hino ɗum ɗo on wallitoray. Kala konngol faamotongol wonde hii ɗum ɗo, o watti ɗum e sookeje ma o. O anni ke o okkima. Konnguli ko wolirte kon no ɗuuɗi. No a wiide meɗen neldi on ɗum ɗo, meɗen addani on ɗum ɗo, meɗen fandi on ɗum ɗo, ha? Eyo, meɗen doomiri ɗum ɗo du'a, meɗen doomiri ɗum ɗo barki, hein? Ɗum ɗo koko wallitore ka ɓeynguure, ɗo koko wallitore ka haaju, hein? Ɗum ɗo on ndaaray ɗum ɗo honno gerdoto. A meɗen yiɗanno on haa kono ko ɗum ɗo fewndi. Konnguɗi sifa ɗin non konnguɗi fof no dagi. Ɗamna e inni al ibra fil uqudi al maqasidu wal maani la bil alfadi wal mabani. Koko tawata yewtuɗo on e yewtaɗo on ɓe faamondiri, on ɗum woni ko faanda, ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓa ko e konngol ngol. Wa hawzin, hendagol ɗum ɗon, o mo okkuɗa haws, ko yo ƴettu ɗum wona e kunfen makko, o jaɓa. Kamula ɗon haray timmi. Ɗum tanki min ni tun awa ɗum ɗo, mi okkiima ɗum ɗo, ma mi neldiima ɗum ɗo. A fanki, a wi'aali awa. No waawi hara a wi'aali awa, kono ƴetta jaɓa. Ɗon ɗon kadi holli a jaɓiri golle, na konngol jaɓirɗa. Ko imma jaɓira konngol ngol inna awa. E albarka. Hay si no woni e junngo ma. A hendaaki taw, miɗo ɗaɓɓani on oto hun. No ikun ka garage. Taw, ma hekka suudu an. E awa, e albarka. Ɗo a jaɓi. A hendaaki kono a jaɓi. Miɗo neldi on o téléphone ɗo. Hendoɗaa mo, jogoɗaa mo. La yoɓon ko moƴƴi. Ɗo kadi a jaɓiri golle. Ɗum ɗo fof si woni haray kamula timmi haray. Tanki non okkaaɗo on, o jaɓiraali imma e golle, ma o jaɓiri konngol, haray no wengi ɗon taw. Wonaali dokkal siiñaangal. O wi, "Wa man yakun," on laatiiɗo, "li ajnabiyyin," ko wonande janano, "ahda," o neldi, o naɓani janano, ko ministre, ko patron, ko gollideteeɗo, chef makko on. Ko janano e makko, naa ɓe enɗan, o neldii mo. Imma yu'addi qimatan, imma on, si tawi ko anninono ko ɗon wiyetee alhadiya bi niyyati thawabi. Ko imma on neldaaɗo, o jonnita nelduɗo on qiima, valeur, wa ko o neldi mo kon, aw radda, ma ɗum yo jonnutu mo. O wiya, "Jooni, haray mi yaafike on ɗum ɗo ɓay, na on de mi haray on tino haa ton jini, haa haray on ɗum ɗo mi muññanike on." Ɗum ɗo ko si tawi ko alhadiya bi niyyati thawabi. Jooni tawa nelduɗo on e neldaaɗo on ɓe fop hiɓe anndi ɗum ɗo na fii Allah waɗira. Ko fii relation. Fii heɓugol gonngel, ko ko nango liƴƴi taƴata kucum teewu waɗa ka ndolinwal, bugano lingi ngin faamina okku ngi. On ko fii hendagol ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗum waɗa. Ɗo, si himo anndi ɗum, ko imma o yoɓita oya, say o wayni wo, awa, men arno ɗo, ɓeru neldugol on ɗo hiwro, on ndaara si ɗon e jam, men waynike. O ndaara embere ko ko o neldi mo ɗon, ma ɓuri ɗum ɗon, o jonna mo, awa, hino, ɗo, hen ɗo, ko o wallitoray ka paasi. Aw radda, ma o inna, ɗum ɗo jooni, fayda, ɓe jooni o ndaarana en woɓɓe go miskinɓe go jonnanon en ɓe. To ma ɗum ɗo o wallitoray ka ɓeynguure, ɗum fayda ɗum ɗo, menen men ɗaɓɓira on ɗum. Ko ɗum ko faala wiide ɗo. Kono ka haqiiqa, na yon tigi jonnutu. Ko yon tigi yoɓu qiima on. Sabu na oya addira, so o jonnitii mo, e barmina e ɓernde makko nden. E, mi addani ɓe ɗon hay ɓe jaɓaali, mi anndi ɗo. Ɗo, si mi heɓi haaju, ta mi ar ɗo nan. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o jaɓayno kanko haa o gayna, o yoɓa. Ɗum haani, kono kamɓe Maalikiyankooɓe ko nii ɓe yaari. Kono ko haani ko yon tigi jaɓu, o yoɓita. Hay si naa nden ñande o yoɓiti, wonaa problème, o waawi jaɓude nden ñande. O inna gasi haa jooni, si woni ɗo, si lewru maayi, on rewoyay ɗo. Tawi fewndo mo alaa position yoɓutugol, ma himo aami wongol ɗon e ɗen juuɗe baaɗi. O inna gasi si woni ɗo yontere ma, on neloyay paykun ko ara ɗo haray. No woodi ɗo ko mi faala on ɗumannanaade ɗo. Ɗum woni ko o faandi ɗo, ko alhadiyatu bi niyyati thawabi. Wiɗen ka dagagol no dagi, kono non on tigi mara baraaji de. Tawna kala ko waɗiraaka fii Allah, baraaji alaa. Ko dépense-ɗaa ko ɗuuɗi wo, si tawi ko ya, woodi ko huulanɗaa ton, wonaa fii Allah, ko fii relation. Ɗum woni ɗo buy, woɓɓe ko okkirta lamɓe ɓen. ma halfinaaɓe département ji goɗɗi goo ka douane ma ka justice ma ka ɗuma, ko fii no hoyrana ɓe. Ko créer gol relation fii ta ɓe tuɓɓay ɓe waawa ma tooñude tun, ɓe fawe ko ɓuri ko ɗumaniɗaa kon. Ani ko duwanɗaa dédouane man on, ko ka douane man ko duwaɗaa, masalan ko 500 millions. Ɓe waawi wiide ɗo ɓe follo falan tun, ɓe waɗa fenaande, ɓe leydi men ndin ɗo, piiji ɗin no metti fii. Ɓeyna ɗo jooni ya jogi toon 2 milliards. A yoɓaali sinani men ferme société ma on. Si a anndi muraad ɗin ko non wayi, an kadi a waɗa e gantanji goo turaaɗi law. On régula toon ka hooreeɓe dow. Si leyɓe ɓen ga woni, a waɗa e hunde ka, waɗa kaari. Ah, mi ari ɗo de, kono ɓeyni mi ko hunde kaari, hunde kaari. E jonni mo téléphone o. Jonan téléphone ka. Honno wiɗa, ɗo imo jogane gan. Non, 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 ɗum, yo jonnu ɗo hunde kaari. A ɓeyni yo ngaddu hunde kaari. Awa, hino ɗo. Ndaɗɗanooma law. Wanno nande ma hano harmi, no dagi. Ɗum ɗo ko harmiri, ko harmata non ko ngootu. Si tawi ko fii ngeenaari, fii ya tooñoy. A tooñoy goɗɗo, kono a ndaɗɗiino jooni ka ñaaweteeɗon, ka marɓe doole ɓen, ko hay tooñuɗaa goɗɗo, sa ari ko an hettata goonga. Ɗum ɗon dagaaki dey, non ko rishwa, ngeenaari. Maa ko haanuɗaa yoɓude kon juste, fii wota yoɓu ɗum few. Tawi non ko ani ko ɓe tooñete, ɓe ɓeydina e hoore ko haanuɗaa kon, ko ɗum ɗon ndaɗɗoyɗaa fii wota ɗum ɓeydo. Hara yella alaa. Eɗen anndi feeda lombotooɓe ɓen, fonctionnaire ɓe wonooɓe gaanin ɓen, wonde ɓe fawa e on tigi ko tawata no haanu laamu ngun fawi few. Woni ko yoɓinooɓe ka impôt, ko yoɓinooɓe ka courant, ko e nokkeeli ɗin fof, ɓe ara ɓe hottano ma ko toowi. Fii on waɗ ɗon, ƴawa jola, ƴawa jola haa fayda ɓe yoɓinoye ɓuri ko haanɗaa yoɓude kon seeɗa. Si tawii ɗa satti hunnduko, ɓe ndaara ko haani kon ɓe naɓa, ko lutti kon ɓe watta ka jiifa maɓɓe. Bal, woɓɓe hay naa ɗum, hay kippo ɗon, hay ko haanɗaa yoɓude kon, hay ɗum kadi ɓe fecca, ɓe waɗa pecce tati, ko peccu ngootum hewtoyta ka keesu ka haani ton, ko lutti kon ɓe ñaama. Almuhim ko woni dagaaki, ko a waɗirgol on nden neldaari ɗon fii ya hendo ko a haanano hendaade, maa ya tooñu goɗɗo. O wi, "Warji ala gayri zawil arhami." Yiltito, maana jattutu ndi neldaari, jattutu ndi. Kono non, ko si tawi wonaa joomiraaɓe enɗam maaɗa okkunoɗaa, nelduɗaa, hara ko janano. Homɓe woni zawul arhami, joomiraaɓe enɗam, enɗanji? Ko ɓe kafuɗaa jibinegol. Inne neene gooto, baaba gooto ma, baaba gooto ma, yumma gooto ma, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, yaaye ma e ɓiɓɓe mum, bappa ma e ɓiɓɓe mum, kaawu ma e ɓiɓɓe mum, nen ma tosoko e ɓiɓɓe mum, yumma ma mawɗo e ɓiɓɓe muɗum, soro ma e ɓiɓɓe mum, ɓiɓɓe ma ɓen e taaniraaɓe ma ɓen e tantiraaɓe ma ɓen, ɗum ɗon fuu, ɓee ɗo fuu, ko ɓee ɗo woni zawul arham. Woni ko gasaɓe ma ronude, woni ko ɓe gasataa ma ronude, ɓe fof ko ɓe wiyetee zawul arham. Ani ɓee ɗo no jeyaade, mi lintaali fof, kono ɓee ɗo ko exemple, ɓee ɗo no jeyaa e zawul arham. Si tawi ko ɓee ɗo okkuɗaa, dagaaki ka yiltoɗaa inna e awa ɗo mi okkuno, on jaɓuno, kono jooni haray désolé, haray mi faala hettutude. La. Ɗon woni go'o mo jattitantaake. Ɗimmo on, wa gayri zil faaqati. Hara kadi na joomiraawo kadi baasal. Faaqa ko baasal. Faqr. Yani faaqa ko on tigi ɓuri fayda fow anngal. Baasal ɓalewal ngal. Si ko oɗo kadi okkuɗaa, o jaɓi, dagaaki ka yiltitoɗaa jaɓitaa. Woni ɗiɗo. Wal aytaami, ma hara ko alyatimaaɓe. Sa okki alyatimaajo kadi o jaɓi, dagaaki ka yiltitoɗaa jattaa. Ɓee ɗoo ɗiɗo sakkitiiɓe no waawi wonde hara ko janano. Baaso on e alyatimaajo no waawi ko janano. Kono so o jaɓi tun dokkal ngal, dagaaki ka yiltoɗaa hannde kadi jattitaa. Si a wowlaniima non, wowlaniima kono o jaɓaali, o fankii tun, ma o inni jooni gasi fo e muɗum mi aroyay. No sella ka jattitaa. E wi fiɓata, dokkal ngal fiɓike o tuma o okka ɗon wi, awa, mi jaɓi ma hendi waɗi hawsu mum. O gayni fii jattutugol ngol. Ko selli kon, ko selli kon, ɓee ɗoo, naa ɓee ɗoo tun, ɓee ɗoo wo, janano wo, si a okki, okkaaɗo on jaɓi, dagaaki ka jatta hannde kadi. Si naa gooto pet en yewtoya mo yeeso, ɓiɗɗo ma on, ma taaniraawo ma. Wal qawlu, konngol, lil waahibi, wonani okkuɗo on, ma a halfin, wondude e woondoore, bi dha, ɗum ɗon. In lam yakun, si tawi laataaki, urfun, aada, bi diddin, e mbeñudi ko kanko okkuɗo on o wowli kon, shahida, seedike. Eyo, ɗo okkuɗo e okkaaɗo pooɗondiri, e yeddondiri. Okkuɗo on inni, ha, ndaara, min wonaa fii Alla mi okkirno maa goy, ko fii yaa yoɓitaa. Ka ɓuri fii no faamire moƴƴi ko wi'etee oɗo hadiya bi niyyati sawaabi. Okkugol kon hara no anni yoɓiteede, ɗi haajuuji men ɗi watten fayda ɗi fop majji, tentinii ka sonnaaɓe. Fop ko hadiyatu bi niyyati sawaabi. Mi naɓanii ma complet, ɓay hiɗa jibini, min kadi mi jibinoyi, ko bee addanaa mi complet. Sinaa ɗum mi yayne. Ɓe, min fewndo ko jibinoo ɗon, ko complet udi mi naɓannoo mo. Mi jibini ɗo, hay o ara, o ndaaraali koy. A anndi oɗo naafi Alla waɗirnoo gaa. Haajuuji ɗo bus, ko ɓay min waɗanii ma, an kadi ko yaa waɗana. Ɗum waɗi fayde tawi kontu ɗum ko e sadakaaji ko jokkere enɗan non. Naam, no konta ko jokkere enɗan e on noone ɗon, kono naa ɗum woni sadaka. Idan, si ɓe yeddondiri hakkunde okkuɗo on e okkaaɗo on, okkaaɗo on inni, ha, ko a waɗanano sadaka ko fii Alla, naa fii yo mi yoɓite fes. Okkuɗo on inni o woyee, min ko mi okkirno ma, ko fii min kadi si tawii mi heɓoyi sifa ɗum ɗo, ko yaa waɗanan. Ko konngol hombo e maɓɓe ƴetteten? Ko konngol okkuɗo on. Kono non ko yo woondu. Ma a halfin bi dha, wondude e woondugol ɗum. Wallahi, min ko mi waɗanno ma ɗum, min kadi hari miɗo anni, an kadi si tawii mi heɓii sifa ɗum ɗo, ko yaa waɗanan sifa mum. Ɗo konngol makko ƴettete. Sinaa hara, in lam yakun urfun, sinaa hara mbowka, aada, bi diddin, e mbeñudi ngol konngol ɗo, shahida, seedike. Eyo, jooni, si mi naɓi, mi neldi jooni ɗo neɗɗo mo mi ɓuri moƴƴi. Men yeddondiroyi, min ni, ha, ko mi neldirno ma, min kadi ko yaa neldan wa ko mi neldu ma kon. Kono aada yaara wonde wano hakkunde am min e on, miɗo nelda mo goɗɗum, hara miɗo tanƴini wonde o yoɓitay lan. Ko waɗi distance on hakkunde amen no ɓurdi buy. Ɗo si mi inni no min ko mi neldirno ma ko fii a yoɓitan, o inni o woye min, sinaa ɗum mi jaɓataano, puisque min miɗo anndi min mi alaa ko min waawata on yoɓutude. Hakkunde meɗen no ɓurdi, mi alaa ko mi yoɓitira on. Ɗo en ƴettata konngol okkuɗo on, En wi'a, "He, hey, ko an a faalaama tooñude. An o no waawma yoɓutude. An a hersata. Hulata Allah, wano o waɗanaama sifa ɗum ɗo, inna yoɓite, o ittana ɗum honto?" Ɗo urfu on, mbowka kan holli wonde wano oɗo, si waɗani wano oɗo, ko fii Allah o waɗiri. Ma, en tout cas, wonaa ɗo fii yoɓutugol. Si ko ɗum, en jaɓataa konngol okkuɗo on. En faami ka? O addi masala gooto. O masala ɓe inna mo al-i'tisaaru. Non janngoɓe fiqhu sukaaɓe mantuɗo moƴƴi. Si ɓe inni, "Ma huwa al-i'tisaaru?" Tawi go mi lanndino ɗum sukaaɓe ɓen ka université. Mi inni mi waɗi 500 000. Kala annduɗo, waɗanɗo lan définition ko honɗum woni i'tisaar, e hino 500 000 on ɗo. E gooto wa, ɓe faala ɗaɓɓirde ka ChatGPT, min téléphone ji ɗi ko wallinayɗi ɗo. Na ChatGPT lanndoto ɗon de, hoore mo nde lanndoto ɗon. Tawi ɓe annda. Ko wiyetee i'tisaar, ko baabiraawo ƴettugol goɗɗum okka ɓiɗɗo muuɗum, ɓiɗɗo on jaɓa, yaha haa nde wota ton ina, "He, addii ɗo yandi, mi firti," o jatta. Ɗum wiyetee i'tisaar. Ko baabiraawo hettutugol ko okkunoo ɓiɗɗo muuɗum, ɓaawo ɓiɗɗo on jaɓi. Ina i'tasarahu, ay istarja'ahu. Ɗo no dagi, o wi, "Wa atasara al abu min al wuldi al ata." No jattita baabiraawo on immorde e ɓiɗɗo makko on dokkal, al ata, ani al ata, al ata'a. O itti hamza on fii yo gimol ngol, yo ngol feppu. Sella ka okka ɓiɗɗo ma teere, yaha nde wootere, jattita teere ngon. Kono ɗo, ka okkugol ɓiɗɗo ɗo, en waɗay tambihi. Dagaaki ka ƴetta okka ɓiɗɗo maaɗa, ɓurnaa mo e hoore ɓiɓɓe luttuɓe ɓen. Sinaa hara o waɗu goɗɗum ɓuri ko luttuɓe ɓen waɗi kon, inna kala waɗɗo huunde kaari dow, mi waɗanay mo huunde kaari. Goɗɗo wakkilo warto haa waɗa ɗum ɗon, jonnam. Kala ɗo hunjiɗo Qur'aana, mi waɗanay mo teere, masala. Goɗɗo kata kata no wakkilo hunjo Qur'aana, ɗum ɓurtuɓe fof ɓe salo, so a hokki mo ɗon gasi, ɗum ko jaayiza, a yoɓu mo. Kono sinaa ɗum, ɓe fof ɓe fota ɗiggal ngol ma. Ɗaɗo maaki, "Ittaqullaha wa adilu bayna awladikum." Hule Allah, fonno hakkunde ɓiɓɓe mum. Ko ɗum waɗi Bashir, goɗɗo no wi'e Bashir radiyallahu anhu, ɓay o ari, o inni, "Nelaaɗo, miɗo faala ma waɗde seede. O ɓiɗɗo an ɗo Nu'man, mi okki mo jardin an wonɗo nokku kaari on." Ɗaɗo maaki, "Ko oo ɗo ɓiɗɗo tun marɗa?" O inni, "Oye." A mari ɓiɓɓe woɓɓe goo. O inni ɓe fof, a waɗani ɓe sifa ɗum ɗo? O inni, "Oye, ko oo ɗo tun mi waɗani." O inni, "La tushhiduni ala jawrin." Wota seedinan tooñe. Riwaya goo wi, "Ashhidu ala hadha ghayri." Ɗaɓɓu goɗɗo goo ko seedina e hoore ɗum ɗo. Nokku goo wi, "Irji, yiltito, ittu ɗum." Kono jooni ko wonde en arti ɗum, ɗum ɗon ko tambi ko wonde ɓiɗɗo ta waɗu hakkunde ɓiɓɓe baataajo e ɓiɓɓe bootaaɗo. Ta okkora e ɓe ko ɓiɓɓe maɓɓe fof fonnuɓe. Sinaa ko wiɗen kon hara ko yoɓutugol on tigi wakkilaare. O wakkilike, o janngi. Ɓeya jaɓaali janngude. Kanko o janngi, o heɓi bac. Soodan mo piihoy, ko motooru, ko téléphone, ko PC, ko ɗum ɗo. Sabu wakkilaare makko nden, encourage gol mo. Fii kamɓe kadi no gasa gilngi ɓerɗe maɓɓe ngen memminoto ɓe wakkilo. Kanko o woni feewuɗo, o aray ka juulirde, o juulay, ɓeya luttuɓe alaa jaɓude fes. A waawi mo yoɓude ɗum ɗon, okka mo goɗɗum goo. Sifa wano non non, sifa wano non non. Mana kono masala ko adɗo itisar, ko jattutugol ko okkunoo ɓiɗɗo mum, ɓaawo ɓiɗɗo on jaɓi. Kono no jogi condition ji tati. Ko si tawi ɓiɗɗo on waɗaali e ko o okkaa kon gootel e piiji tati. Ma lam yudayin. Ɗo nde o ñawlaali ɗum, ko okkuɗaa mo kon, so o ƴetti ɗum, o ñawli goɗɗo, dagaaki hannde kadi ka hettitaa ɗum e juuɗe makko. Ma kanko tigi o ñawloyke goɗɗo goo, tawa ko ɗum ɗon o anni yoɓitirgol, dagaaki ka jattitaa ɗum. Ɗon woni goo. Ɗiɗi, aw yahabahu, maa o okka ɗum goɗɗo, a okkii mo kanko haa gayni o jaɓi, o ƴetti ɗum o okki goɗɗo goo, sellataa ka inna, "He, a addi huunde kaari ko mi jonnuno ma ko. E, mi waɗi sadaka." Artiroy. Ɗon laawike hannde kadi, ɓay o okkitiri. O'o. Woni ɗiɗi. Aw yata, maa o yotto ko korɗo okkuɗaa mo. A okkii mo, a inni, o korɗo ɗo, jiwo an korɗo ɗo, mi okkii ma mo. O inna, awa. Woni milkul yamin. Jemma ɗon tun o inna feƴƴu men ka danki. O yiida e makko. Baaba men faɗɗi janngo tun, baaba en, "He, o korɗo mo mi okkuno ma, mi jattiti mo nani." Kono noon hari ɗo goɗɗum feƴƴi hakkunde amen. Ɗo gasata hannde kadi. Mise ɓay ɓiɗɗo on yiidi e korɗo on, baabira on waawata yiidude e makko hannde kadi. Ya, jooni kono hay so jattiti mo jooni, ko imma o yeeyita mo, ma o okkoya mo goɗɗo goo. Ɗum ɗon hannde kadi ɓay tun oɗa mettike, yo tertodo e muɗum, hara laawike. Anndi ko ɗiɗo piiji tati watta haa ko baaba on okki ɓiɗɗo on kon laawota, o baaba on waawata jattutugol, ko si tawi o ñawlike sabu ɗum ɗon, ma o ñawli ɗum goɗɗo, ma ɗum o okki ɗum goɗɗo, ma si ko korɗo, o yiidi e makko e ndaɗɗudi. Haray ko ɓer ɗum ɗo o adduno e ngal dambugal fii dokkal ɗo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en faamooɓe diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol. O okkora en ko okken kadi wonen okkooɓe, hara na enen woni okketeeɓe junngo wonngo dow ngon, no moƴƴi ɓuri junngo wonngo ley ngon. Yo Allahu jaɓan en denndaangal ko wonɗen e rewde kon, o yaafo en denndaangal ko wonɗen e faljude kon, enen e mawɓe men ɓen fof, o waɗa en malaaɓe naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.